ay min musika mano an sa em dan tan biya na wadani diller ni neddo suusi wadde xew ana yaro dum ganda da hono mbaro yigirde ni aren ko tiid ko humeram gasi dum buri tiid balla buri kon bumbayo a wadan musique en don ala wadani son nodda yimbe be fof ngara baden welnira ha wela min mi wadani dum fof xew webani ko nyalamo goto wonata dum fof burti min mi wadani a wadande ala de alen min kam murnoto watta do bumbaye murnobe kay dum nyen fo ay yiye murno hono wadde murnor kalaji ma tan bada ha few ala min kam murnor ala ay ana jang tawna jangani ura anda ko ura ha ni mami xew ko xew biya ko nyalomo goto odo nyalomo sa passé ma wonta yittay sa yidi wande jomaaja wonta ko jomaaje biya non buru ngo hande kala hande bodo hande mariage hande welnan ha wela dum biya dum non dum battade ma wel kon kam ala sabara dillera goto artade dum battade a wadan dillere ma ha wela ok ala problème joni min goppi juude ma sallo jam mi gay sacce jungam an dambar damgol kadi mi ala min yaro mi ba hejjide galle ande yaro no way hunjudu ni ay buri ni ala dambar yaro ko ton yoro hono ana jore jogi gorko da sumer an cikra maro yaro hankadi nam kanyum woni aduna fof yaro woni aduna fof kay ne boccone yaro kay wona ma neddo so yidi yera de minde mi yera ko yimbe jiya yaro ko sina yerno duma yidata yaro ala hay por min ngam hewo joni le 10 sala jabi partam mami noddu yimbe fof ngara mi kam andi kam min programme kam ko hen tan ken ala problème taggo ko de dima joni beden caggal ba ok ano barkam parade mi pari mi kay hewtan yimbe o adandi ko addimi do ko addannomi tan addatimi do ha joni bismillah hunde ko ni yaade babu gal kañum jibini yaro o wi ko wonata annen ko an woni kaw makko min ko mbimi komi baɗowo dewgal ngal komi baɗowo ɗum komi dewowo hen tan ha sisa te kadi mbiɗa andi koko wonata joni noon gueɗe ɗe banggue ko faati kene timmina ɗum yero addi totti kam waɗi ko moƴƴi teŋeɗe e gueɗe ni tan cewɗe wonɗe o addi o wi kam yomi ƴettu min mbaɗa dewgal ngal wallahi no woodi taade tan yero noon rewir hen sisi hen yaɓɓi hen ti koyngal mum min de ko noon jaɓɓirmi hen koyngal am mi anda holno waɗata de kono min mbaɗat ngal sabu ala ko kulmomo ala ɗo kersumomo kala ɗo min jeehi mbiɗa andi ko min heedi moye gonga te ɗum wonat noon ka kaw makko
heddi noon ko an ko mi ƴettata fof tan mi waɗa tawan an mi haalnanima an kandi yettima ha ko ñande 10 eyi Yasin wona waale jaam kam alhamdulillah machallah an kam mi nani e wonde dewgal yero ni hume janggo an ko ɗon tolniɗa an teŋe fof ene yeehi ene nawa ha yetti teŋe yeehi ne nawa ha yetti yetti ɗo ka janggo kay so Allah jaaɓi ah hawre welede Allah dewgal ngal ko humete te hay an sa renaki mi wattarem i holi min sabu kala ko fosti gella e humnoyde dewgal ngal mboɗa laaɓa wadde firti ko aɗa jeeya hen mi natti ɗum famde noon joni noon yero yeeyi gayam ɗiɗi hollin gay ɗiɗi gay ɗiɗi o yeeyi wona gay ɗiɗi ko ngaare e ñale te ñale nga ko faari mbata basuma jeeyi a faami gaynako mi yeehi toon hannde mi riiwi ɗum mi ɗacciri ta ɗum noon ha arti ko ɓaawo jam inchallah an aɗa wawi rokkude aɗa wawi ñagade wallahi fof ko maɗa ɗo am ɗo yaroto fof fof suwaɓam fof ko suwaɓe ma wallahi joni noon jomum ko ƴettude fof kalis o mi watta ɗum e jungo ma inchallah dogna ɗum no foti dogirde inchallah mi yiiɗa kadi haydara waɗa hen tas inchallah rabbi anani baal a waɗi kadi ko poɗɗa wadde nde tawno neɗɗagal weeɓani cihlagal kadi wona jaadigal tan walla yiidede wonata koye ɓernde a waɗi ɗum no feewi baba galle o wawa ɗum salade so salinoma ko balɗe 3 dokkumami balɗe 3 dokkumami so salinoma aɗa andi an kam o lotete ko mbiɗa wadde fo a waɗat ɗum koye wala ha ɓooya ni gandal ma ngal heƴani e baba galle mbiɗa ala ɗum wona baba galle tan hay wona baba galle tan gandal ma ngal sa nanni ɗum hen mbiɗa andi ko ɓuuri ɗum wonat min selli woto yettonomo gandal ma ni min selli esa faami joni kay mi faami no mbiɗani foof mbiɗa janggo ma addu so Allah jaaɓi inchallahu rabbi le 10 inchallah e mbaɗat gueɗɗe gasi yatirde caggal ala hen alhamdulillah rabbil alamin Allah so wona ɗo moon ala yarta min de kam mbiɗa andi hayso leggal dandam ngal ne wojjine ha wiye coy mi dirtinta dande mi kulata guitam ɗe merdata inchallah ko justa buutan inchallah so Allah jaaɓi inchallah ko justa buu dewgal ngal won inchallahu rabbi woto hulen hay batte janggo noon min mami addani so tawi arani min mami addu galle inchallah so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi kala kadi no wonirta eno fewirta ha ɗum gasa nana e junggo ma wallahi waɗat inchallah gasi inchallah rabbi min fof ko min jeeyi ko suwaɓam ewa Allah jarama ko jarama ɗum kam addunomi ɗo Allah jarama kono jarama noon kam guitam ɗe ne tooñi nde ɗo jambere mi yiyande gayi nde ko moƴƴere mi anda hol baylo pewnan ɗum mbiɗa andi tan wona Adama Sy fewnantumadi nde duggel fewni ɗum duggel he kono moƴƴere de min somi heɓanno hen guesam mbaw ɗum ɓurata moƴƴu ala naw ha naw ala ni min tuni ɗum ala saɗede ha somi wi baylam jambere ɗe kewat ɗum ala saɗede ala de kala ko nudimi ko notto fal ɗum ala saɗede hande mataw Ala mi ari saɗede mi ƴetti kadi mi nami Naw. kadi ko mbiɗa wowi taw ɗum ɗo e galle ɗum ko haybata enen ndendi jarama de enen ndendi a jarama no Baal. fewi baal machallah baal eyyi ko mbaɗiran noon tan inchallahu rabbi jarama baal ndeysan Allah inchallahu rabbi ɗum watta saɗede ngal dewgal mi waɗat ɗum ha feewa ha yooɗa ha yero welto mi hollat oya kay batte wona ko woni mi mboɗo mi yiilo gaynako goɗɗo mi dañani nayyi nana e ladde ɗum A gella dañata yiɗan gaynako? ɗum gella yiɗanno kam wona yi ha reeni joni aduna. gaynako mi riiwi ko masala nayyi reeni nana e aduna. ladde yalli guure yalli maaya yalli nawe hankkadi kam ko yo bon tan yo bon joni noon lo tan kene bona gella police parnumi ɗum an ɗum sokani yero noon kañum mi harmini ɗum kadi mi haalanma mi haala haalatma e ko kalta ɗo ko sokani hay goto holko sokani hay e goto dewgal ɗum sokani hay goto e moƴƴi ɗum cikkata ɗum awa sokirde Ɗum ɗum cikkata. gella mi haalanma ala a naate majjere Yasin a paamani a naate majjere ɗum tagi mi wiidema a naate écrit gellayo a reenoto ɓen so tawi a reenakiɓe koɓe ƴakkuɓe nofuru ma ndu ɗum tagi gellani jogo cuusal ne force kono ma laaɓ so Allah jaɓi ɗum oni selli a sikki ɗum no soko neɗɗo kala wallahi funti hoore ma
ma ko jam e kisal e teddungal e ndewɗi ɗo heewi mi waɗima ko heewi fof tan ko yidde andindemo dewgal yarongal beele yetto e dow jam a jaɓani kono noon addimi hannde ko teddindemo dewgal ngal na waɗa sabu a asata tawa a nani ɗum e wuuro he dewgal ngal ko baɗowal 10 inchallah mi waɗani ɗum noon jama 12 sabu aɗa andi komin ittuma toon min kumata ɗum ko 12 sohladi aɗa nodde toon tawa a arani ka isira ɗum ina yooɗi ɗum woni teddungal ngal Ablaye nam teddungal ala ɗon mbiɗa teddungal ala ɗon ɗum jinmi haalandema kadi ko ŋeɗɗa ko mbiɗama mbaɗa ko ɗum pelliti oɗon mbaɗa sohla joni kadi pour ardemi hay sa hummi jama 13 mi wona garo sa yiɗi kuma jama 15 mi arata to kadi kume kala ko jiiɗon hen hoto mbiye on tinal kadi Ablaye ay ko wona gonga fof gonga ɓuuri ay julɗo yo hulla Allah julɗo kadi ko ɓernde an noon ɓernde no yoori Ablaye ganda ko tagi ɗum jinmi fammindema pour affaire dewgal ngal min nane wuuro ngo lo 10 so ɗon kuma dewgal ngal ko wondi kam e ɗum haajam ne bone hen mbaɗe ƴeewon no mbatte babu galle gueɗel gonguel mboɗo yiɗi keɗɗami so bisimilla le 10 kumoron so Allah jaɓi le 11 prison paɗa an e guelɗa prison hol mi waɗino hen joy anda prison ha e moƴƴi ma andu prison yaw si corona noon kono koye mon ɗe ko ndiyam ɓol ay min a majjanimi mboɗanduma no feewi ya ƴewoy Macky Sall on ko yaltudi gadda Amadou Ba no continue busnadi ɓiɗo pa ay hono ko joƴƴinme ma ho koko dañi ɗum joƴƴiname mina majjanimi min Ablaye min duɓandu so he an ha nder paɗa tinnaɓam gaccanimi to cohremi min gandal ko keɓa majjani on moƴƴi gandal ngal noon wona ko Allah hokkata walla yejjiri ko Allah hokkata Allah Allah hokkata itta. hokkimi kadi ay ko poɗondoɗa ko aha e ko mbaɗɗa ko eyyi ɗum heedi ɗum e iwde gueɗel gotel ko mbaɗɗa ko caggal an gonɗa ɗo kaɗa sorta aɗa jippina worɓe e leeso aɗa sorta gorawgue en ɗum gande bonɗe joguiɗa gande ma bonɗe ɗeɗon ɗen cumanma janggo janggo arani ma kala bani adama janggo ma koko yetto andu ɗum kadi ay Ablaye ay julɗo yo hulla ay ko mbaɗɗa ko hoorema kadi mi haalanma heedi ɗum e iwde komi yettaki leñol haaw ɓendingol somi yettimamaɓe ma ndana ala gandal toon banggue e keɗɗami haalanma jaɓa sa jaɓani an e beelema aduna koko gasi beelema leeso ha a nanat kono wona an kay hunuma hotta ha ɗum ɗon aɗa ɓiya min duɓandu walta prison amajjanimi ala toon diwana kadi mi haalanma kala mo gonɗuɗa ɗo punnanami mayi ko mbaɗi ɗum ko ɓurɗi sofde ɗum kacce wallahi guri a jaggani fenani ala goriyal joggi hande fenade kadi Ablaye ay neɗɗo kala ko jungo waɗi jungo itta mi haalanma jungo wawgo ay ko mbaɗɗa ko sa yiɗi mbatta hen goɗɗum pour hami andinma min komi cis wi seede Allah kadi wi ko noon mi wiyata a wiyata par ce que ka bonɗo ɓernde Ablaye ko mbaɗɗa ko kala ko jungo waɗi mbima ma jungo ittu min mi ronkani ko cafrorimi heddi ko jiɗɗa ko ɗum ko loppet duuɓi 10 hande nani aɗanayi haare a nawi gorako aɗana yaɓana goɗɗum ɗum ko kecce jawdi ndi noon eyyi jawdi yummum yarundi so tawi ko ndi jiɗɗa hebde hen aɗa nawa galle ma loppet a heɓata ɗum ndi mi reena ɗum ha yaro waɗa haqqille par ce que yaro ala haqqille so babu galle waɗi hakkille walla kanko yaro ɓiɓɓe makko mbiɗa sikkiran ko ɓiɓɓe makko so tawi kam e aduna ko ɓen tottami jawdi babu galle noon mbuuri baba galle min mburani yero kadi keɗɗa kalantomami ko duuɓi 10 mbiɗa mi haalani haala jawdi ndi de kono anne a resani duuɓi 10 no foti duuɓi yontaɓe ndewi ɗo kono ɓe gona ko ma mi sohlani jawdi ndi anne ha a nanat tan a heɓata eyi
ha o aɗa andi ko heedi mi nande ɗum walla heɓde ɗum ko mbaɗɗa ko heedi ɗum e iwde mi jolani jaami wuuro ha o ɓendi somi yeehi ha toon so allahu lamɗo jaaɓi somi tawi toon ceerno demba ma andu ko ma ko kecce sa yeehi wuuro ha ɓendi mbiya tawi gata ɗum guellay so ɗum ɓennima haalama gueɗe gotel adduno kam ɗo tan ko teddinirdemo wallahi haala ka heewi a faami ay ko mbanmami ko ken bandiraɓe ken sehilaɓe sowona ɗum tan ana mayi eyyi caggal a hulani allah warata ko goto ɓeranda goto moƴƴo ko allah kadi an a mayata hawsani ɓeranda gollotoɗo golle bonɗe mayata hawsani baba galle ay min mi gayni hen sa gasni hen e goni bisimilla min koye gallam goni bisimilla sa gasni hen tan e goni acca Assimi na so ndeyi hankadi mi andani mi goni paksa aɗa andi yero ko waddanno ko hankadi babiraɓe bonɓe ɓe jante makko janngo ɓe jiiɗi humde dewgal mbiɗa ko joni noon mi ƴetti décision mi décision o noon mi ƴettimo kono mi haalante ko tagi mi waddano sabu aɗa andi yero kam ko ɗo tan goni an kam gila gartuɗa garɗo début o an ha kalis ma gasi ko kalis ma tan ñamanno ɗo an kadi ɗo wattan ɗo an kam a yi a arata yaade jeere ha yero wima nda a pinata yero wima nda pittirɗi cohlotaki yero wima nda hay koppu so heeli yero wiyatama nda garta koye on noon so wini nawlira ha ari ha heeɓiɗo joni noon gueɗel gotel mbaɗanmi ko joom galle ma noon kono andu komi jiɗɗo bologdemo par ce que mi yaltintumo galle somi yaltinimo ko galle guellay to o wonoyta ɗum ma fewnu e hen banggue woni ma fewnu hen banggue somi yaltinimo ɗo o heeɓi galle guellay o ala hay mbuuɗu debbo gorko kam so woni galle ASSIMI balɗe tati yaltinani balɗe tati yaltinani hure tere nefe joni on solution jogui min mboɗo he peeje min tan ɓolo woppideme yaro joni noon ko joom galle ma hayso nawlirini caggal wona ene ɗanni ane debbo ko no ndendi joni tan ɗi fof ko balɗe ɗiɗi ko joom galle ma noon aɗa wawi muñje mi régliramo on banggue ɗum jinmi wadde mi waɗamo ilele mi yaltinamo gallam o heɓa galle guella so dambima ha dambor ndu yalti kalis mo yeyno gayɗi gasi mboɗo sikki guella fof at jungo mum ɗi guella fof at jungo mum wontata ko mawo adda mo ala so wiyama yo addu caɗele ɗe puɗɗo mboɗo sikki mawo artu nden feere mbaɗandu moon haade yam wadde noon mi haalante wona baba ko mbiɗa ko gonga min ko fate hankandi dewgal yerotade wonti ari ha heeɓi ɗo mi wiyata hen haydara walando ngo noon walando yero tan ɗo e nder suudam ndu min wati kam no suppu kil nexe ni aɗa wawi wadde mo abandonné pendant lewru tan bolokamo e gueɗe ma foof palkisoɗamo ha ƴeewa hoto wattinoyto ɓe mbima dogdu dow huɓere sa natti nande teppe tan jomum nan less jutta mo yaltinta dépense so heeɓi galle guellayɗo guellay tan no way tan miguel bulluɗo mi sikkani so ɓooyi so junggo narani e posé so ɓooyi wiyataɗa ko guet e bon a woni galle mon ni sa yaltinani so ɓooyi debbo yawma tan saka noon kurtoyɗa galle esen joɗɗa a yaltinani hirande a yaltinani bottare a yaltinani kacctare a yaltinani faɗo ɓi guellay so taƴƴi comci ɗi o sonno gayi ɗi gasi ƴeew guellay idoro waddemo isolé abandonné ayno kornani guellay sikkata ko korna han koɓe cikkata ko wona ɗum woodi noon yero nan yaltini ñantone wuuro latiji
be cikkat han kanyum hankadi pos ko heewi kalis jidi ko an yahara cira e dépassam to connamo lati dum do fo mi winom hara wadni lariji di gaddi ko problème jimmirango toppitade mo mi aña yaade ay do joni so wirtimama tan sa rena ka faddot wonti lot horo latiji di ngoni gasi wona dartini lati mi dartini joni lariji di gaddi ha bi gellay e be jaay be jamondira taw ko dépassam wonno ada sirata ada heewi jurum masimi dum musime ma ada heewi ay debbo jogo jurum e jom galle ma kono hor won toro so woni toro ko hono wodo loraddata yo woddo kadda mbolka dum gasi joni non hala kam maaji joni hol humoɓe dewgal ngal i babiraɓe ñakkuɓe fayida ɓe Ablaye Faale Ibrahim cikkumi ala hen an baba an noon haali bon Ablaye ko gande bonɗe jogi ko neɗɗo bonɗo gande ɗe jeehi ha jorni ɓernde nde waɗi chronique warde mo neɗɗo jaade tan o fiiɓa neɗɗo maaya walla korte ɗin gueɗe tan o liggoto a cikkuɗa wona kanko liggi yen ko yaata ko pour yero mo wawi taw kanko ɗaymi ɗum ni ɗum wawi liggade yeta saabu gellay ko sehil makko yeron ɗay kanko e gellay ko ni ɓe mbaddi kanko ko joom gande bonɗe ala ko huuli wadde o hulani Allah o hersani annabijo Allah o jokkata en ɗam on ko mum ko hakkude amen ko yeeso pay koko rente kono tan asimi no mbimi ni mbaɗiren noon yo yero hurtoyo yoya min de ko mbimam ko wan noon tan yoya wanmo isolé lewru ala isolé ko an waɗata joom galle ma isolé ala min kay min ɗo mbimami min komi karɗo yero baba min mbimami wallanɗo yero e suudam ndu wati kam no suppuɗode ɗaccanam yero gasi ayi holnde wayri nadde suudam ndu mo wal toon min de mi haari wona so ari o haarata ko peron o yero kam mi waɗa ko waɗanno jokka e hajuji makko mi haarimo tep min suudam mi ndu anda wonta ko simogo natta sagam noon tawa dañde ma ɓinguel hande wallahi Allah ngel ɓinguel jawdi ndi ɗo fof ma heɓɗo kono caggal Allah waɗi ko hono ni o way ne wawi taw hay kanko Ablaye Fall ko memɗo Allah ko moƴƴo baba ma aroy Allah ko moƴƴo joni noon moƴƴi tan jaram est ce que yero kam kañum hankandi jaram ɗakkirima tan waɗi ko waɗi ko min de kam ko baba makko wi ko mbeɗa yaati hen isolé min mbaɗamo isolé lewru so yiɗi yo ya galle gellay ɗo kam wona suudam ndu kam peron de mo wawi hodde hen so ummima peron wawi wadde faade geddu be ko heddi ko kam ɗo e suudu ndu o nattata min hankadi mi tampe bone yero mami ni no jiirumami ni ka jol so woni jo anno ka jol ala min mboɗo wawi jibinde hay 50 min min mboɗo wawi jibinde hay 50 ɗo joni an ka jol aɗa wawi jibinde 20 mboɗo andi babene ma mboɗo andi ɗum foori boy mi yeewi boy a yaltande aɗan dari de boɗo mara aɗan dari de a yaltande yo lak yaltumi yew an ga yara wona wona haalno yimɓe jiɗa ko